Jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama kadi e robindo diaydeji mon hande ne hawri e aljuma nogas e joyi e lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko ɗon mbiten bandiraɓe foof juma moubarak diaydeji hande leydi men kewɗi hen garti e alhaali e assise national woni oɗon média mo sénégal ha eni ɗum ko ganduɗa kadi ko fate alhaali ɗum ɓen ɓe ganduɗa kay ko pôle des avocats mo ganduɗa kay ne darini laamu ngu ko gueɗe ɗe ganduɗa kay laamu ngu ko kala ko wiyeteno hen ko ŋiñeteno walla ko bonneteno ɓeɗon kay jooɗima hanki gam huccidde e diaydenkoɓe e haalde e charge uji ɗiɗon foof pawi ɗum koye lundiɗo hono Ousmane Sonko kañum kay e wondiɓe mum diaydeji ɗi foof garti e oɗon alhaali ha e gueɗe goɗɗe dawrugol noon joni en garen jahñoɗen. ɗum noon puɗɗerɗen diayde le soleil ha joni kayre hane e felo ndege woni ha joni nde gam yaade e nder guure tigui rigui gam yurnitade ɗeɗon guure ha joni ngo woni koye nder toon to wiyete les îles de Saloum e gon wuuro wiyeteɗo ngo calan noon ɓe gari gam wadde ɗum découvrir to banggue mahantere mum ha e gueɗe mum ɗe ganduɗa kay ko ganni diayde nde ene yaño hen e nder tigui rigui so tawi a udditi e hello sappo e goho sappo e ɗiɗi sappo e tati ha e sappo e nayyi ɓennen e diayde las quotidien noon ɓe garti eno mbiruno min gardudi ko fate ɗiɗon assise national des médias ndeɗon jonde tigui rigui ndeɓe gone e dow majjum ko fate e alhaali kay jottitade e kamɓe ganduɗa kay ko diaydiyankoɓe ɓe gam wawde yurnitade gueɗe kewɗe ɓe mbi ko la presse diagnostique ces mots ɓena kay jurnito ɗum ko ganduɗa woni caɗele kewɗe ɗe ganduɗa ene tawe e nder presse walla mbiyen e nder média mo sénégal goɗɗum ko tawete hen en kalin ɗum ko alhaali kay ɗiɗon saccage uji woni janguli ha eni e pillage uji ɗi ganduɗa kay taw ko gueɗe jananɗe walla e ɗum ko ganduɗa taw ko bagasuji jananɗi ɓe mbi ko laamu leydi sénégal waɗi réclamé alhaaliji ɗiɗon foof e o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko jehen e diayde le quotidien ne kadi ɓe garti koye banggue goɗɗo oɗon fondation mo ganduɗa kay gonnoɗo ɗo biteɗo fondation de la première dame servir le sénégal ɓe mbi ko kañum kay itta ha laaɓi e ɗum noon ko guila e ngallon pellital mo ganduɗa guila ñande sappo e goho lewru août ndu ɓennudu ndu walla lewru août nde gonɗen ndu ko guila e sappo e goho ɗum ɗon itta ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗon diayde le quotidien jokken e diayde enquête nan ɓe garti koye alhaali Ousmane Sonko e o mo ganduɗa ko kujjikkinantoɗo mo hono Juan Branco ɓe mbi ko l'état du Sénégal l'état se constitue partie civile e o saaha kam état o kañumne de nene daari lang darde gam haɓade e gandanɗa hoorema kadi daranade laamu ngu kala ko waɗano e mum to banggue kay ɓen ɓe ganduɗa kay ko ɓe jiiɗi wiide ko artirde kala ko ganduɗa woni gonga vérité juridique to banggue ñawore e alhaali affaire Ousmane Sonko e Juan Branco mo ganduɗa kay gueɗe kewɗe ɓennino ɗo henna ɓe jiiɗi kay ko nawde ɗum ɗon oɗon wadde on campagne international gam ittude ndeɗon ɗen ñiñanɗe ɗe ganduɗa kay ne fawe e laamu leydi sénégal ko ɗum ɗon kay woni ko umminiɓe ɗum ene tawe e nder ndeɗon diayde enquête garen e diayde wolf quotidien noon ɓe garti koye alhaali kay ɗum ko ganduɗa seppo ɓe ganduɗa kay ɓe jiiɗi waɗɓe ɗum kamɓe ɓe ganduɗa kay ko Guy Marius Sagna en ɓe kolliti noon oɗon dépôt mo lettre mo yiiɗi nawde toon to au niveau de ministère de l'intérieur ɓe mbi noon e o saaha en tout cas ɗum ko ganduɗa woni kene wona polisaɓe hakke temedde tato nena padimo toon kanko Guy Marius Sagna jokken e diayde sud quotidien noon kamɓene ɓe garti koye alhaali dawrugol to banggue ni sumgo candidat e coalition Benno Bokk Yakar ɓe kolliti noon caggal ɗum ko ganduɗa kay woni Benno Bokk Yakar hollidde yidde mum gande kay ɓen ɓe ganduɗa wiyeteɓe les alliés ɓenne kañumen nena kollita hoore mum e alhaali oɗon gon sumgo ganduɗa kay ko sumgo ponɗo wonde mbir mo coalition Benno Bokk Yakar e élection ngaji e payaɗi ɗi
ngaren e jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias kamɓe ɓe garti koye alhaali trafic phobie bannoɗo o ɗum ko ganduɗa kay ene tuuma hen ɓeɗon agence uji ɗiɗi taw ko jeeyaɓe e GIGN koye alhaali kaɗon haala ɓe gartide ɗum woni koɓe jaññonto hen kamɓe e jayde nde groupe Futurs Médias goɗɗum koɓe garti e ngel cuhlel ngel ganduɗa ko toon to Guédiawaye mo ganduɗa kay ko kirsunoɗo jaranoɗo e duuɓi 5 hollitama kadi ha joni lawol to banggue losko ngo ina jokki no haniri ni. Garen e jayde libération noon ɓe garti koye no mbiruɗen ni alhaali omo ganduɗa woni Juan Branco gueɗe makko tigui rigui to banggue ñawore hakkude makko e leydi Sénégal ɓe mbi ko fate interpellation ngaji ɗi nana jokkide ha joni oɗon mbir mo ganduɗon biteɗo usine doole e wondude kay contrôleur goto impôt et domaine kañumen kay pawama junggo e oɗon alhaali mo ganduɗa kay on litteur mo ganduɗa ko Aline Diomaye Diouf ɗum woni inde makko wonde e kayitaji makko e wondude Mamadou Diop ko contrôleur des impôts et domaines kamɓe kay mbaɗa déféré toon to parquet ɗum nane kadi ene wondi omo ganduɗa ko ndongo Njoogu Lo mo ganduɗa kay ko ɓaɗiɗo tigui rigui oɗon maire mo Sangalkam ɓe kollitina kadi ɓen ɓe ganduɗa ko waɗaɓe déplacé sous mandat de dépôt hono Jamil Sané maire mo Parcelles Assainies kanko kay o yaltininoma prison ngam tigui hettede walla taw ko ɓen pannoɓe ɓen wiyeteɓe SR kono kadi o wattama déféré lawol gongol. Goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde libération ko alhaali e wiyoɓe ko seremɓe ene guitta ɗum ko ganduɗa woni jinneji e ko way noon ko ɗum ɗon tigui e hakkude makko e client makko goto ko toon to Fatick wonno ko safaro wonti kadi goɗɗum saabu ɗum o lekki ki o hokkunomo ki walla mbiyen leɗɗe ɗe o hokkunomo pour yo looto ko ɗen leɗɗe kay ɓeydi caɗele e on garnoɗo safrade jokken e jayde le républicain nden noon arti koye alhaali Abdoulaye Daouda Diallo ɓe mbi ko kanko kay woni ɓurɗo wonde e bonne position mo ganduɗa kay wawde lomtade président Macky Sall. Garen e jayde rewmi ɓen garti koye fitinnaji kewnoɗi e lewru mars ndu 2021 ha wiyama juin 2023 ko alhaali kay ɗin fitinnaji teskonoɗi ɗon ɓe mbi kay e o saaha l'état joofi ko o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko ɓe jaññima e nder jayde nde goɗɗum ko tawete hen ko alhaali ɓeɗon député gorkaten jaggonoɓe to cité mixta wonɓe e juuɗe e o saaha fawaɓe juuɗe ɓe mbi e o saaha kam koɓe puɗɗi e settade ton koko hulɓini. Garen gaydiren e jayde e stade coftal ɓalli kamɓe de ɓe garti koye alhaali oɗon match ko fate CAN 2024 match kay poɗɗo lombade hakkude leydi Sénégal e Rwanda ɗo e Dakar walla ko Kigali ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi en tout cas e o saaha e nder to fédération to ko haala mawka woni toon e ko yewte oɗon alhaali goɗɗum ko tawete hen ko alhaali tigui rigui Saoud Pro League ɗum ko ganduɗa kadi woni après deuxième journée ɗum ko ganduɗa kadi oɗon club Al Nassr ko club ni mbiten ɓurɗo ɓayde e toon to oɗon championnat ɓe mbi ko Al Nassr de Sadio Mané vise le déclic ɗum ɗon ene tawe hen goɗɗum ko tawete hen bien sûr ko coupe du Sénégal final contre Jaraaf oɗon mbi kadi stade de Mbour e o saaha kañumne nena rendina tigui rigui supporteur uji munen ene mbaɗa hunde foof ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde e hello jeegom. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko arano en hannde to banggue e robino jaydeji men leydi Sénégal ene hawri no mbiɗen ni hannde e aljuma nogas e joyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati joni garen e hellowo ngo. ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko aadi bil aadi no kewɗen wiide ni salade aadi ɓuuri firtude aadi toɓɓere men hannde garten koye alhaali wiyoɓe ko seremɓe ene cafra ɓen ɓe ngannduɗaa taw ko wonduɓe e jinneeji no ɓe mbirata ɗum entre guillemets walla wonduɓe e baleɓe e ko way noon ɗum ɗon addanen tunnade e hono ko way ni ko hannde e nder jayde libération toon to Fatick ko caɗeele kay wonno so tawi wonno ko safaro wonti ko caɗeele sabu oɗon ceerno lekki ki hokki omo ngannduɗaa woni e client makko o addini ɗum caɗeele no feewi ha gueɗe mum ɓeydima ni wadde compliqué no hanniri ni ɗon jiɗɗen tan jofade ko alhaali
hono ɗeɗon gueɗe eɗen gandi haade keewi e nder leydi ndi. Hayni to banggue wiyoɓe ko seremɓe jagga sukaɓe rewɓe mbiya wonde ene cafa ɗumen ene kokka ɗumen lekki walla eko way noon taw noon lekki ɗiɓe kokkataɓe ɗi surtout to banggue sukaɓe to toon sukaɓe rewɓe to joftoɓe ɗum ɗon ko lekki ki ganduɗa kay so tawi jomumen kutirima ɗum haqqille munen foof wonata koye ceerno walla ceerno ko kañum waɗata ɓe e domine walla mbiyen bilejo sen noddiri hono noon entre guillemets bandiraɓe jaafo tawde woni tan ko cafrowo ɗum tagui mbiyen ɗum ceerno suka debbo o haqqille mum wonata tan koye oɗon no hokkirum saabu lekki ki wonko jomum waɗi hen ça veut dire eɗen mbiya ene hutoro ɗum e par ce que eɗen jii ɗum e nder société he. Donc ɗeɗon gueɗe jiɗɗen wadde ɗo fistijé seeɗa mbawen kadi tottude bandiraɓe goto foof adda hen yiyande mum mbasen hen junnade. Ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en mbi aljuma moubarak bandiraɓe foof. To caméra to ko Djiby Dieng ga e micro ko musidɗo mon Adama Diop, toon to montage ko Ali Fall. Aljuma moubarak.